ma laylatul qadri laylatul qadri khayrun min alf sahari tanazzalu al malaikatu waruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla' al fajr qala sura saykum arhalihim qayyim sotayi futoro yoni a jangi mo labi chapandati geedi yoni a jangi mo labi chapandani fini subaka jangi mo chapandati avar awurdi e makko ni subaka fu ayi andanyal ma anabedo subaka fu ayi adadada ayiata awayata abada abada bernde ma na kubata wakati fu naji ata bernde ma na gelti jam tan kebata hay batte kebata ma so wana jam min kasiti jam wana hono hoddu wala beri tan koy ananafa min yete ahmad la badere ko nal ni kadi fu en gonga alhamdulillah rabbil alamin allah so tabi odo sura jangi mo sada ya anati e avio walla anati e auto minen de to mobile sa jangi mo lawol goto la bata wadata accident fa jotta e jam inshallah odo sura woni mo jangata e cugal engel yesu mun so tabi o gorko dere tendini kedi do kaseti o janga e wara ko makko so tabi o dem janga e dewa ko tay dewa ko makko so gorko tay ngara ko makko yalla yafay suko sa wadi dum nyande o jibinaade abado watta sina abado jinata gorko janando so tawi o debbo gorko janando jinata mo so tawi o debbo abado gorko janando jinata mo so tawi ko gorko ne kadin o jinata debbo janando abado nyanga ayatul kursi tutta e hore makko de kanko suko ama njumri walla tamoro mojo yakka tutta e kuno kusuka sa tutti e wono ko tuwa ko jangi fu o wawa o wonan neddo debbo hakkile mo jangi di fu o dada mo jangi di fu o buran babirabe gana gotum de yimbe du gana gotum nyalade gana gotum waktuji gana gotum saaji gana gotum ko nyeta yimbe na burda ko won ko saaji yimbe burda merde yakka tamor tutta e wono ko suko o bakade ni jana do sa amani dum do suko o welan hakkile sa nani sa warani ni suko hodum goddum garantaamo nyande inde makko ne nyande o jibinaande fu nyumoda e nofru makko wakati mo noddinta e nofru makko inda inde makko ndokka mo inde moddere wata indiraamo inde annasara en wata indiraamo inde alyahudi en kon ndokka mo inde juuldo muhammadu en walla ahmadu en walla abubakar en kon nanni en ndokkata kan ko suko so tawi ka arsilaami wiyaade so tawi o debbo mbiyamo aisha fi en walla ummu en walla umma haani inde moƴƴere so tawi a warani ni suko hoɗum saabi sara inde makko ada inde inde makko ñande o jibinaade a ajeya wonki a anda omo juuta balɗe fa ñande inde tawa mo a anda o juutata balɗe so tawi o juutani balɗe so o maayi gilla inde makko yonaani dargal janngo so juulɓe noddama tawa omo notoro inde juulɓe inde makko nde omo andi fedde nde o notoji mum so tawi yontere nde tawi mo o juuti balɗe nodda banda hen itta sadaka makko kirsa jawdiri so gorko kirsa jawdidi sadawaji sa wawa la yukallifu llaha nafsan illa wus'aha non qur'an bi hen allah jappay neddo so wana ko waji allah yey gada ko awawa wan ko mbawda kala ko ganduda lelo da da kala gado wo ko wawa walla kano wo ko anda so lele gida no ta ko de ba kadi ali jala a cial salo goto fami toje do sal salbe be cial salo goto o mo wonde mabbe makko andi mabbe be sal salbe ko dentilaaji kanko cial salo o jangini mabbe o alquran fa mabbe o waaji o duani mabbe o wi o wi na tulawo dannoda hande mo dannaaki mo dum fu dañata mabbe o danni mabbe o naati faransi ono di cial salo o wi den di sal lawol duaw ma jaabama lawol gol veli yehi farasi minati jannon mine yiri namnade mo ceerno an kam dotori biye ko zuyete ko ana harmi walla ana dagi ceerno o wino tori biye kayna harmi dotori kan harmi la hawla wala quwwata illa billah dotori kan ko haram ha o yi ceerno ko no boni den ceerno wi kori jam ko wadi a o wi min mi yehi farasi mi wadi dotori biye anki mi ganyi ma milioji chapanta mbiɗa yinno neɗɗo dema hen millionji sappo e joyi min mi ɓama millionji sappo e joyi ɓayrena harmi joni kam mi yawa woɓɓe mi hokka ɗum ceerno wata yawde ala ona yawde ko gañiɗa ko lot
yida o gam ko pucci walla ko saretaaje ko wotoroji da o wi ko pucci o ya pucci re gonno jungo ne la dum kan wayde dum ta mato kidirde bakati ji kala jangir seeda bakati ji kala jirmi ni seeda bakati ji kala dina bakare lu jalaaro de alla nyaawno abana ni di bingel gel anu di inde so sukunu labama wata wedde sukunu sukode kanye dimo fay so disi hawri ngana e baskil sukunu ngana e baskil bangi goddo pesa kala ko hawri e baskilo sukunu fay so fecciri disi ya ha tan ko da kangeo sukundu no jidda fu gada suko o warata ita do barki wore wata e bandi ko e bat bandi ko en tande mata e makko dum woni ko bidde mada barkinta ni a goddo o bidde mudum en gada pili pala man da dum buri en dogga yimbe gana goto manani sa badi ni sa warani ni suko wata piyam wata kudam wata kulbinam ngarramo jamjam kon ko jeta tubo ko pieta ko e goddo sa himmini hakkille suko akasi dunne won ko pustotay makko kala ko jiida o wadi ko feewaay noddu mo jamjam kanko biya o biya mo wati wal dum dum do moja dum do wana kiltiri men so a jabi feewi so a jabay nodda mo biya mo an wi mo wata ngada dum do mi wi mo wata ngada dum kan hodum saabi so a wanay hodum adama de salade wadi dum o wi'a ba hadi kam wadde dum ko dum do e dum do yawa ko haali ko e ko kalda ko ko buri hakkille so tawi ko suko o haali ko binna ko babu hakkille so tawi ko binno o haali ko woni ko buri nangude hakkille ngado so an babo ko kalda ko buri wande hakkille biama ala ko am ko buri so a jabi kanko biddo accu so a jabay accu mo wata fiibi so yuma haala ni ma jabay ba ma haala ni ma jabay nyenda